Jamhira man bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗon ñallawma alhamis hawri ko 12 lewru juin hitande ujunnaji 2025 habruji moon e ɗemgal Pulaar titruji mon ɓurɗi moɗon guiɗoɗen ko toon to Los Angeles hono kanko padila ɗum noon ko sénateur démocrate on nangganoma toon ɗum ɗon koye conférence mo ministre toppitiɗo ko fati homeland sécurité ɗum woni intérieur waɗanno ɗum ɗo foti ko ɓeydude caɗele gonɗe hakkude gouvernement fédéral e gouvernement local mo Californie toon kadi to Los Angeles hono juge goto o wi wonde Donald Trump ko hutorto gardeji pour nawde ɗum toon to Los Angeles ko ɗum ko hunde yaɓɓurde e kuule ɗum noon o yamiri ko yacci hono Donald Trump yo artir jimadi garde national e gouverneur mo Californie. Habruji men international ko hakkude Israel e Iran ene wayno Israel no hiiri ko neldude missilaji toon to Iran ɗum noon e tugnade kadi koɓe kiisi oɗo saha joni hono kanko ministre défense mo Iran ene wayno maaye bomboji ene wonde hohoɓe hewɓe haralleɓe ko fate nucléaire. Habruji men international mana en toon to endo avion goto ene wonno kene wona 240 ene wayno saami tan ko neɗɗo goto wuuri hen. Cekkitorɗen habruji menen ko toon to Sénégal e ɗum noon koko fate kanko Farba Ngom ha hande mono woni kaso ene wayno oɗo saha joni yimɓe yillotonoɗoɓe walla arannoɓe salmindema koko gusta ɗum noon e wiide mabɓe ko sibabude cellal makko wona kewgal. ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal ma en gartu e desewiji muɗum joni siftin ɗon tan ko hande ko alhamis 12 lewru juin hitande ujunnaji 2025 ma en gartu joni Radio Jowol Sare International. Dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. Jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Jowol International no haale saforore. جول ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolof képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. soninke Radio Jowol Sare a wi kittemberini kas woni sababu ngona pullo capa soninki walla wolof gueɗal ma nen eya nder Radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamhira mon toon to Los Angeles kanko Sir Alex Padilla ɗum noon ko kanko woni neɗɗo espagnol meɗɗo wonde sénateur to Californie ne wayno kande jandini caɗele dental bannogal toon ɗum noon ko heɗade hono kanko Christy Noem ɗum noon Christy Noem ko kanko ardi homeland sécurité ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Alex Padilla e tugnade kadi hande ko CNN haali o wonno koye huɓere FBI e oɗon saaha kono nawno toon business goɗɗo caggal mo nani wonde ko Christine Noemi kañum hoore mum nen toon e ndeɗon huɓere e kadi koko rokkata conférence koko fate famde holko woni jaabol gouvernement mo Donald Trump ko fate seppoji baɗoji toon contre immigration caggal muɗum noon e wiide mabɓe kanko Alex Padilla ko felliti yaade toon to conférence to ɗum noon e wayno ko nde o yetti nde henne kanko hoore makko o yiɗi namdade Christine Noemi kono ne wayno ko yimɓe FBI e secret service wonnoɓe toon kadi mo haalde jaltinimo e huɓere caggal muɗum liɓimo e leydi kippimo e ƴefti menotaji mbaɗe jooɗi makko ɗum noon e wayno ko wawi wonde foof o nanggaka kadi o woppitama ɗon caggal muɗum hono kanko Christine Noemi o haali o wi wonde ko so tawi kanko Alex Padilla o haalino hol kanko hay goto haɗatanomo namdade kono e wayno ko no natirni en secret service cikanno ko neɗɗo ndaaro fitin
kanko noon e nder vidéo ji kollaɗi kanko Alex Padia ene wayno ko nde ɓe puɗɗi wiide moɓe kada mo haalde tan o haalni ɓe wonde ko kanko ko sénateur Alex Padia kono e wayno ɓe keɗaki ɗum ɗo fof noon addi mettere wonande démocrate en kadi ko gueɗe ɗe ɓe puɗɗi wiide on fuɗɗima hande hutorade pour wiide wonde ko laamu Donald Trump ngu ene wayno kan kadi ɓurtini gueɗe ɗo waɗata surtout nanggude sénateur ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump e laamu makko e surtout yenna kanko kadi Tom Homan ko gueɗe ɗe ɓe kalno mbi wonde ko kala dartiɗo ɓe surtout dartiɗo ko fate yimɓe immigration no liggorto ni ene wayno koɓe nangoɓe ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Christine Nomen e kanko Alex Padilla caggal mum ɓe joddima ɓe kaldi ene wayno ɓe nanodiri ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ene fotani wonde ko jiiɗa e ɗum ɗon toon to Los Angeles juge goto taw ko juge mo mbiyete district biyeteɗo Charles Breyer e nder ñawore nde waɗi hannde wi wonde ko Donald Trump ko hutori neldude garduji national toon to Californie ɗum ɗon ko yaɓɓude kuule constitution mo États-Unis en ɗum ɗon e nder ñawore makko kanko oɗo juge ɗum ɗon ko kakkene wona 56 page mo windi o wi wonde ken wayno ko Donald Trump hutorade ɗum konnguli pour wiide insurrection ɗum noon ko firti wiide wonde koye waɗboniyankoɓe walla leydi gondi walla pelle goɗɗe ne jani États-Unis pour heɓtude laamu walla bonnude deejere États-Unis wayi ɗum ɗon ene wayno ko wona gonga ɗum ɗon yettaki ɗum ɗon donc ene wayno ko kanko Donald Trump ala foof droit hutorade ɗeɗon peeje surtout neldude garduji toon to Californie e yamirore makko kanko oɗo juge wi ko Donald Trump laamu muɗum ko yaaci yo artire ɗiɗo garde national e jimadi kanko gouverneur mo Californie kanko gouverneur mo Californie noon siftinɗon ko kanko portino plainte ñande talata ɓennuɗo nde wondi ko kanko Donald Trump e kanko kadi ministre makko défense biyeteɗo Peter Hegseth gueɗe ɗe mbaɗi pour neldude militaire uji walla neldude garde national toon to Californie ɗum ko hunde nde wona gonga andaka noon oɗo saha joni so tawi militaire uji goɗɗi biyeteneɗo marines ɗi so tawi ne jogori arde kono noon ko wawi woni fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko ñawore wonande victoire wonande kamɓe démocrate en surtout wonande kanko gouverneur mo Californie Gavin Newsom e juge o hande mo continue mo haala wi wonde ko hutorade ɗiɗo garde national wadde ɗumen neldu ɗumen toon e ɗum noon kadi wi ko hunde kadi nde wawa famnade o wi wonde ko fate gonguire gonga violence wayno fitinaji mbaɗin toon fitinaji ɗi mbaɗɗi toon ɗi noon fof yettaki ko wiyete rébellion firti yettaki hunde ko wiyete enne won pelle walla won leyɗele garɗe heftude États-Unis ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa o rokki yeruji bannoɗi hitande 1993 taw ko fitinaji bannoɗi toon kono hay ɗiɗon fitinaji jettanoki ko wiyete insurrection habaruji men international puɗɗerɗen ko toon to Iran e tugnade kadi eko yalti Al Jazeera hono kamɓe armée Israël ɓe mbawi wallade bombuji kewɗi toon to Téhéran bombuji noon ene wayno ko yiyama guure kewɗe walla yiyama kam kuuɓeji kewɗe no gonti jaygol ɗiɗon bombuji noon e wiide mabɓe ɓe tuɓɓi ko wonde ko nokkuji ɗi ganduɗa gueɗe nucléaire ɗo mofta ɗum ɗo fof kadi ko addude ko fitina ɓeydiɗo hakkude kamɓe Israël e kamɓe Téhéran ɗum noon e tugnade kadi e konngol gummingol toon to Maison Blanche hono kamɓe laamu makko kanko Donald Trump wi wonde ko oɗo attaque mo Israël waɗi toon to Téhéran ene wayno ala fof ko ɓe tini hen kadi ala ko nawdiɓe hen ɗum ɗo fof ɓe ndentini Iran saabu Iran ɗeɗo ballo fof ene menaçan noon wi wonde ko kala nde États-Unis yane muɗum kamɓe Iran maɓe jana e base uji Amérique naɓe wonɓe toon to Moyen-Orient ko jiitayi ɗum ɗon e kamɓe hohoɓe gouvernement Iran e nder kadi ko yalti toon ɓe mbi wonde ko kala voluji gummotono toon to aéroport international gon toon to Téhéran ene wawi ɗumen dartini ɗum oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko ene wayno ɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko won kuɓeji ɗe ganduɗa taw ko yimɓe civil en goni hen ene wayno ko kamɓe Israël ɓe belli toon bomboji ha hande tugnade kadi e habaruji gummiriɗi toon to Tel Aviv hono kamɓe Israël naɓe mbi wonde ko hawnaki e oɗo attaque moɓe mbaɗi o tuumi wonde ko ministre toppitiɗo ko fate défense mo Iran biyeteɗo général Mohamed Bagheri hawnaki maayi e ɗiɗo bomboji e kañum kadi yimɓe kadi hohoɓe wodɓe liggotonoɓe ko fate e nucléaire kañum fof mbarama e ɗiɗo henno bomboji ɗiɓe neldi toon e jamme ala confirmation o gummiɗo toon to Iran wonde kanko maayi ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde kadi ha amnaki ma ɓeydu fayre mawde wonande to Moyen-Orient ɗum noon tawde
har Israel e Palestine gasan taw jon Iran kadi yanti hen ko caɗele mawɗo wonata siftin ɗon tan ko kamɓe Israel e kamɓe kadi États-Unis ɓe gulliso toujours ɓe goyto wonde ko Iran ko kañum datata ɓeɗo en ɓe Israel haɓer toon surtout Hamas e kamɓe Hezbollah e wayni kala kaɓirɗe ɓeɗon jogoto en wayno ummoto ko toon to Iran ko wawi woni fof en wayno ko pellodiral waɗi no hakkude mabɓe ma won lebbi tati joni wayno ko Iran kañum hoore neddino bomboji toon to Israel kañum hoore watti kono wayno ko oɗo ñalawma hannde kam walla oɗo jamma hannde kam haare mabɓe ɗo yettiɗo ɗum kadi ko hunde hawnaki ma ɓeydu kadi fayre mawde wonan toon projet he ɗum ɗo fof no ari ko caggal nde kanko Donald Trump de yenowo mo haala toon hanki wonde ko kamɓe Washington e kamɓe Iran ene wayno oɗo saha joni koɓe yiɗɓe continude jokkodirde ko fati diplomatie anda ko noon est ce que ɗum ɗo fof ko peejo wonno pour beele so tawi ɗum woodi ko waɗi taw kankoɓe États-Unis ene wiyeɓe ala ko nawiɓe hen habruji men international hande toon to Inde e tugnade kadi Al Jazeera ko haali won avion goto ne wanno kone wona 240 neɗɗo tan wonno hen ene wayno ko yanino e leydi ko neɗɗo goto wuuri hen heddiɓe fof 240 kañum fof maayi oɗo avion noon e wayno ko diwi ko caggal nde o diwi tan ɓoyani mum ummade toon to aéroport biyeteɗo Ahmed Dabad ɗum noon ko aéroport gonɗo toon to banggue hirnangue Inde tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonno ko ɗum ɗo kadi ko Boeing 787 taw ko kañum hoore mum fano ko toon to Londres ɗum noon ko aéroport biyeteɗo Gatwick donc ene wonno ko 240 no mbiri ni yimɓe passager ji e yimɓe kadi liggotoɓe avion jeeya hen ɗum noon e wayno ɗum fof yani ko hande toon ñande alhamis toon to saraji aéroport caggal juste nde o diwi nde donc ko neɗɗo goto wuuri hen neɗɗo kadi ene wayno ko waɗi gañen ɗi kono noon e wayno ko omo jogui haqqille makko o haalde yimɓe jeyniyankoɓe kadi oɗo saha joni umon hôpital pour ƴeewede kadi so tawi won gañanɗe ɗo jogui habruji men international cakkitoɗen ko toon to Sénégal e tugnade kadi journal biyeteɗo Sénégal kanko Farba Ngom e tugnade gonɗo e prison guila ñande 27 lewru février ene wayno oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko visite aji ɗi heɓanno henno kanko hoore makko ñaguima ɗiɗon visite aji joni darto ɗum noon e wayno oɗo saha joni wawi yiidemo tan wawi yettademo tan ko yimɓe jeeyaɓe e famille makko walla yimɓe takkiɓe ɗum ɗo fof ko sibabude wiide mabɓe sibabude cellal makko wona kewgal no fewi ko avocat ji makko nen continue wullitade mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hen lundinde kuule lundide kadi ko wiyete ne haqqinamade donc nanguede no soke kene wona lebbi tati taw hay ala ko fawa e muɗum e coggugol muɗum kadi taw yamirtaki kañum hoore mum rokketaki ko wiyete liberté provisoire e kañum hoore mum kadi jaɓetaka hay so waɗi wine waɗa caution ɗum noon ko pour rokkude kalis garantie pour yalta caggal muɗum continue ñawore mum e kamɓe kadi laamu ngu kadi ardeɓe caggal muɗum nangude kala ko wiyete jawdi muɗum ɗum ɗo fof ɓe mbi wonde ko hunde lundinde droit ji défense bawɗo woni e wiide mabɓe kadi e nder oɗo climat tension avocat ji makko kañum hoore mum ɗaɓɓi kadi e yimɓe hohoɓe justice toon to Sénégal yo ƴeftu responsabilité mum e garanti so wonde ko kanko droit ji makko fondamentaux ko respecta ko wawi wonde fof ene wayno ko chambre d' accusation kadi financiére kañum hoore mum ene wayno wawi kadi wiide wonde ko alay saago o continue sokede ɗum noon ko ñande mercredi nde wiide mabɓe kadi ɓe mbi wonde ko haysinde wonde ko recours taw ko défense bonno ɗum pour ordonnance mabɓe saladeɓe liberté provisoire ene wayno ko haysingo juge d' instruction en wino ɗum ɗo oɗon recours ene foti jaɓede ene wayno ko chambre d' accusation kadi ɓe continue wiide konde kanko Farba Ngom yo continue sokede habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Mauritanie tugnade journal biyeteɗo Shams Maarif ɗum noon ko toon to Mauritanie mbi toɓoji bonɗi mbaɗino jamma walla kikiɗe alarba ɓennuɗo ene toon to Kankossa ɗum noon koye région Asaba toon to Mauritanie e ɗum noon ɗiɗo toɓoji kadi mbaɗi bonandeji kewɗi bonandeji ɗi noon taw ko bonandeji matériel e bonande dammiri kewndi toon to oɗon région ɗum noon tugnade hande koɓe kaali ɗumen mbi wonde ko dammiri ɗi waɗi ɗumen ko sibabude jamguel ɗi won yande mumen tawno gonno e boowal ndiɗon dammiri maydi kadi ko hunde nde ganduɗa ko perte mawɗo wonande kamɓe aynaɓe wonɗo toon e oɗon région kono noon e tugnade kadi won yimɓe ɓe ganduɗa henne kañumen koyemin jeeya koye ɓeɗon aynaɓe mbi wonde ko haysinde wonde ko won dammiri maydi no wonko boni hen sibabude ɗiɗon toɓoji e ɗiɗon toɓoji karde arde ɗumen joni ko hunde kadi ko hunde moƴƴere wonandeɓe saabu ko hunde kadi ma
holluɓe wonde ko ceeɗu gonnongu toon ngu hawnaki woni ko yaade ɗiɗon tuboji kadi e wiide mabɓe kadi ɗum noon kadi firti wonde ko hawnaki ndungu nen ara hawnaki kadi kamɓe aynaɓe kadi maɓe dañ jawdi mabɓe ɗo ñaami e kadi ene wayno ko hawnaki kadi remoɓe wonɓe toon e oɗo région kadi ma dañ kadi noon ko ɗon ndemi wiide mabɓe ɗum noon kadi ko bonnuɓe hohoɓe wonɓe toon e oɗo région kalani taw no foti bilan boni toon ko maayi toon eɓe continue rentidi yimɓe won toon ɗo surtout ngen ndungu ngu no wayni beele kadi ene usta ko fati ene kala battane bonde wonande ɗiɗo tuboji wonande majjaji walla wonande keneli garoji hen tugnade hande article o mbi wonde ko kenel ɗi kadi ne wayno mbawini yandinde won potoji électrique toon saraji kanko sa ha ɗum woni won yimɓe hewɓe perdi courant e oɗon jamma ko wawi wonde oɗo saaha kam ko teskitade ɗum ko wonde ko dammiri kewni maayi hen sibabude jambel ƴiwon yande mumen kadi ene wayno ko nokkuji kewɗi bonni sibabude ɗiɗo toɓoji. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji mon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis 12 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi yen mbaal jaam on jarama.